Suuratul Ikhlas, suurawol 112ɓol haa Qur'aanu. Aayaaje maagol nayi. Innde maagol hoo'aama iɓgo e ko woni haa maagol. Tabitinki ngootimmaaku Allah. Laaɓɓinki anndu Allah o gooto. Suuratul Ikhlas. Al Ikhlas, laaɓɓinki. Bee innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Wi'u, kanko Allah o gooto. Allah o nufeteeɗo. O danyaayi e o danyaaka. E gooto fuu laatanaayi mo yeru. Nufeteeɗo, mo yimɓe nufata haa o humtana ɓe haajeeji maɓɓe. Yeru, nanndu.